Fuɗɗitike. On anndita ka daranoɗon. Ko ɗum sonnaajo on ɗaa ɓe, ko rewɓe yeddondirta ko. Haray, bismillahi rahmani rahim. Haray fii ko yowondiri kon e fii senngo on ɗon sonnaajo, ko hasii kon si tawi yimɓe ɗiɗo hinaa beldigal o alaa hakkunde maɓɓe, hoolondiral kadi alaa hakkunde maɓɓe, ko oya ŋiñata kon, oya ƴettataake. Ni nunɗal goɗɗo tawa ko ngayngu, maa ɗum ko yiɗugol tun liɓugol bote makko, ɗum ɗon fof ƴettataake. Haray ɓay o suka ɗo wonaa baam makko riiwi mo, inni ko fattu. Wonaa kadi heɓaaɗo e ɓaawo baam makko, haray mo baam makko no Lagine, oya no Europe, maa oya no Europe, ben makko no Lagine. Ben makko no wooda, hay nde wootere ben makko riiwaali dambe ɗen, inni ɗum ɗo, taw tuugo e ko ɓeeɗa wowli kon. Yo jokku haaju makko, taw tuunin dambe makko, taw lanndo neene makko ɗum. Ko ben makko, si tawi woni riiwi dambe makko ƴettete, wonaa si hinaa neene makko ko riiwata dambe makko ƴettete. Haray ɗum ɗon yo ittu ɗum e wonki makko few. Ko ɓe sompondirta, ɓe pooɗondira haa mo ɓe werlo oya konnguɗi sifa ɗum. Ko mettinani noon yumma makko kon, ɗum noon yo toro ɓe yaafuye, ɓe yaafo mo. Amma haray ko ɓe innata hay so nayi ɓe hajju ɓe accata, ɗum ɗon ko kamba. Ko wonata hakkunde neene e ɓiɗɗo kambugol tun, so tuubanii ɓe, o laɓɓinii, o waɗi needi hakkunde maɓɓe, to ɗum haray ɓe ittitay few. Ok, woni haray lanndal men jeegaɓal ɗo e nder 18 on ko lanndal fii naayantooɓe meeter muɗum ka janngugol salle de karatéji ma naayanagol fii respectugol tapiiji ɗin. Si tawi hawri ɗum ɗon no Non dagaaki. So ari iɗa eltaade fii boxe ma, te ma ko nanndi e mum. Meeter ma yo elte tun holla eltugol ɓanndu ma no. Amma innugol ya aru naayanoɗaa mo, kanko meeterjo on, ma naayanoɗaa tapi, ma naayanoɗaa ɗum, a ɗum ɗon ko golle ɗe tawata dagataako ka Islaam few, Lislaam on kan jaɓata. Naayanagol goɗɗo gasataa few ka sariya, sinaa hara ko yeru ko tawata kon ko woni hakkunde mon ko salminaandu, "Assalaamu aleykum." Amma ko ugginotoɗaa gokkun ni salminaa mo, ɗum ɗon ella alaa ka Lislaam. Amma naayagol sifa no ɓe karaté ɓen naayorta, ɗum ɗon dagataako. Naam. Ok, aray jooni ɗen ɗiɗi ɗe adornoɗen to ɗen ko ɗen londino ɗo, ɗen arande jeenay ɓanngal e nder 21. Ko lanndal fii gollooɓe ka njanɗe. Jooni noon wo kamɓe toon ɓay golle ɗen no mari golle doole fota, ɓe jogii toon inɗe piihoy koy ɓe innata protéine. Ko njaram wo ɗuma, ko conndi ɓira, moƴƴindina, ɗuma no moƴƴindina e sokola. Jooni noon si ɓe yarii ɗum, haray ɓalli maɓɓe ɗin no softi, ɓe gollay golle ɗen, ɓay haray ko tan juutuɗo ɓe jonna, golle ɗen kadi ko golle doole. Himo lanndoo noon sifa ɗin piiji vitamiinji ƴettugol ɗin, sabu golle si tawi hawri Lislaamu no yewti fii muuɗum, ko honɗum haray Lislaamu yewti fii ɗum ɗon? Si tawi woni ko ooti ƴettata ɗon kon, lorrataa ɓanndu ndun hella ka cellal mayru, lorrataa hakkille ɗen. Lorrataa hakkille ɗen, lorrataa ɓanndu ndun, ko ko wallitoo ooti tun o softa. Haray ɗum ɗon ella alaa e muuɗum, hara ko ko softinta mo yeru ko gasta gollude, hara ko heƴata e makko, hara tampintaa fus. Hara lorrataa ɓanndu ndun, lorrataa hakkille ɗen, tampintaa mo huunde. Ko digii tun ko ɓeydana mo wano goɗɗo yarii tani ataaya hun fii yo o finu maa ko nanndi e mum ɗon ella alaa e mum. Haray lanndal hikkitingal ɗon ngal ko neɗɗo accituɗo ɓeyngu muuɗum laabi tati. Himo accita ɓeyngu makko. Jooni noon, ɓeynguure nden to, woɓɓe maɓɓe ɓaari o acciti laabi tati, ɓe inni wo, a, on haqqille makko jooɗaaki, o memay ndiyam nasitin ɗaaɗe, o warray ni, wattiray ni, no gasa fewndo wo ɗum hari haqqille makko jooɗaaki, o piyay debbo on. Kamɓe ɓeynguureeji ɗin ka senngo suka on e oɗa, ɓe mooɓondiri fow, o inni wo kono o mi acciti o laabi tati, o waawataa artude wonta sonna. Ɓe cattondiri e ɗum haa kamɓe ɓe fooli mo e konngol. O wontidi e debbo on. Debbo on non jibini ɓaawo ɗum ɓiɗɗo. Ɓe lanndi non ɗo jooni wo, ko honɗum woni ñaawoore ngal dewgal ɗo ɗe, e ko honɗum woni ñaawoore o ɓiɗɗo ɗo ɗe, ɓay wooduno e karamokooɓe wonduɓe e maɓɓe ka quartier ɗon, ɓe jaɓaano yaade dennabo on nafira, nafo ko moƴƴiniraa fii on dennabo. Si tawi ko goonga o accitii mo laabi tati, hara ko accitugol mo haa gayna artira, yiltoyoo kadi accita mo artira, yiltoyoo mo kadi accita mo, ɗum ɗon dagataako ka lislaam fuu. Allah ko daali ko at-talaqu marratan, ko laabi ɗiɗi accitetee. So woti accitii debbo o artiri, o accitii mo ɗimmun o artiri, so o accitii mo tammun dagataako ka o artira mo. Haa tuma goɗɗo ƴetti debbo on nii tun, hara naa haldigal, o acciti mo, maa ɗum o maayi gay makko, ɗon mo waawi mo jommbitude. Kono si naa ɗum dagataako. Ammaa si ko accituɗo mo e nder konngol gootol, wonaa laabiiji tati, ko konngol gootol o acciti mo laabi tati. Wi'a ɓeyngu mum, "Mi accitii ma, mi accitii ma, mi accitii ma," hara fof mum ko nde wootere, ko e konngol, ko konnguɗi ɗin ɗuuɗi. Haray karamokooɓe lislaam go'o ɓurɓe ɗuuɗude ɓen no maaki no kontee cerle tati. Kono ko jisti kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen ko konti cergal gootal. Haray joomum mum lunndike sunna. O waɗii junuubu, o waɗii ko haana, kono hella ka konti sariya ko konti cergal gootal. Ko nden feere ɗon Ibnu Taymiya jistini, ko nden feere ɗon Ibnul Qayyim jistini, ko nden kadi wona gollireede e justice ji lislaam e leyɗe lislaam ɗen fof fii ka tawata hayfingol donngal ngal, ko nden feere ɗon kadi ɓuri hayfude. Haray, si woti accitii ɓeyngu mum laabi tati e nder konngol gootol, no ƴettee tun konti cergal gootal ka justice ji lislaam fewndo o waktu ɗo. Hay si karamokooɓe goo no inni ƴettete cerle tati fii yaggingol joomum, kono no waawi konteede gootal. Maadaama o accitaama, o artiri, o accitaama, o artiri, fof ko nde wootere o waɗi, konngol gootol. Naam. O lanndi kadi o fii on ɓiɗɗo non jibinaaɗo ɓaawo o artii, e fii ñaawoore on ɓiɗɗo ɗon. Ɓiɗɗo jibinaaɗo ɗon, on ɓay tun ko e cergal gootal o arti, ɗum ɗon ko ɓeyngu makko. Ɓiɗɗo. Eey, si woniino non e cerle tati ɗen, hara ko Si woniino hara ko cerle tati, o acciti mo, o artiri, o acciti mo, o artiri, o acciti mo ka tammal tawi o duwaaka mo artirde, o artiri mo, haray ɓiɗɗo heɓiiɗo ɗon on ko waladu subha, ko waɗi oya naa ko dagii waɗi. Kono non woɓɓe ɓay majjere nden no woodi, ɓe innay ko dewgal, hara naa dewgal. Si goɗɗum innaama ko dewgal e innde mum, joom mum hiddataake yo, kono haray ko heɓii ɗon kon ko e subha jeyaa haa tuma ngal firta. Haray ngal dewgal ɗon ko firte, ko ɗum woni ka sariya. Naam. Naam, ɗo ko sonnaajo mo wullitiiɗo e moodi muuɗum, yo accitu ɗum haa moodi mum jaɓaali accitude ɗum, o wulliti e ɓeynguure makko nden, banndiraaɓe makko, yo wallito mo, o hetta hoore makko telen Angola. To o lanndi non jooni ɓay ɓen ɗon kadi jaɓaali wallude mo, si no sella ka o yaha ka juulirde, o holla imaamuɓe ɓen, ɓe walla mo, o waɗa ɓooriiko. Si tawi woni ɗen justice l'islam no ton, o yahay tun ka justice, ɓen walla mo o ɓooro. Si tawi ɗum ala, haray lontotooɓe justice l'islam faalteeɓe ñaawirde deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo on no ton, ka lamɓe diina, e ka ardiiɓe, e ka fewjooɓe, e ka karamokooɓe, ɓen ɗon yo tummbondir nokku ngootu, ndaara ko honɗum sariya on wi'i fii makko, ɓe waɗa non. Naam. Haray lanndal hikkitingal ɗon ngal 12ɓal e nder 24 on ko jommbuɗo e nder lebbi ɗiɗi. Moodi makko e no wiri non kanko tawi no leyɗe, kanko mo ka meɗen gaaɗe, e nder leyɗe men Afrik ɗe, o yano Europe. On tuma moodi makko non feƴƴini e nder ɗum. Nettaali fota ɓay o yalti e ngal dewgal ɗon, goɗɗo goo jommbiti mo woo, kono no ñoƴƴi mo ka haqqille makko, haalaaji wowleteeɗi, mo huli hota taw yimɓe ɓen jooforay ma kanko tigi e nder ko o huli kon hota taw ko e makko woni. Sabu ɓe innay woɓɓe ko noorooɓe, Debbo, rewɓe goo si siforii nii maa siforii nii maa ɓalli ɗum no waɗi leeɓi maa nii e nii, haray jombataake, maa e nder leƴƴi goo yaltay jomboya e leƴƴi goo ɗi tawata kadi ko honno hiɓe waɗi aada maɓɓe ko moolleteeɗi, e jommugol hara naa ɓe leñol gootol. Sifa ɗum fof e nii wo ɗum ɗon no ɗuuɗe ka wonkii makko. Jooni non haray, si tawii hawri ko honɗum wasiyiɗon mo e nder o subuha mo heɓi ɗo? Ko yo laɓɓin tawhiidi makko on, o heɓa ngootimbaaku timmungu, o annda ko woni o ko koddoruyee Allah. Allah subhanahu wa ta'ala tagii mo, o hoddiranii mo kala ko feƴƴata e hoore makko e kala ko watta e hoore makko, o heɓa tawhiidi laaɓuɗo, o acca jiɓi liɓi. Ko ɗin piiji ko jiɓi liɓi, ko defata majjuɗo e waɗoowo sirku e yowoowo haaju muuɗum e waqtuuji haaju muuɗum e golle muuɗum ɗen e yimɓe, maa ɗum aadaaji, ko heɓata kon on kulolji, hara no huli tun ko woni o inna ko yimɓe ɓen, ko kaari en, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɗum ɗon fof mum ko huunde nde tawata tuugataake e mum. Yo yowo e Allah, o laɓɓina tawhiidi makko ndin hakkunde makko e Allah, o waɗa sababuuji ko lanndaa kon kanko. Ko lutti kon o accira Allah, kanko woni hoddirde ko gasde hoddireede kon fof e golleeji jiyaaɓe ɓen. Naam. Haray hikkitii ɗon ɓe nder 25 ɗen, 13ɓal ngal, o ko oɗo lanndi ngo, si tawii o yaltii ka moodi makko sabu ɓittaareeji ɗiɗi ɗi o sifii gaa ɗin, wongol e suudu faaɗundu, si'ooru, o mooɓa pawle makko tun, o hoota ka mawɓe makko ɓen, hara o waynaaki moodi makko. Jooni non, e hoore ko waynaaki moodi makko kon, o yahi. Mawɓe o sifoyke ko o sifii, ɓe noddaali moodi makko, ɓe lanndii. Kanko moodi makko o jokkitaali, haa non ɗum woni du hitaande e pawdi, maa ko yaata kitaale ɗiɗi e goɗɗum. Jooni non wo oo ɗoo sonnaajo, ɓay ko non o lanndi ɗon humpitori, wo ko honɗum woni fiyaake ɓee ɗoo ɗiɗo e nder ɗan ngurndan ɗan ɓe woni e wuuridude ɗoo ɗe, gooto kala maɓɓe no tertori nii ngal dewgal ɗoo e ngal rugo. Debbo no mari hakke ñamdu e hoɗo. Ɗii ɗoo ko hakkeeji makko kanko debbo on. Ɗii ɗoo fof muuɗum ko ŋakki wo, tawi gorko on no mari feere mum o waɗaali. Si debbo on tortike hoore muuɗum, haray debbo on no mari goonga. Haray mo mari ko wiyetee mubarriraatu faskhin nikah, ko firtata dewgal kon, haray mo mari ko tawata sariya on no jaɓani mo. Haray sariya on no jaɓani mo. Ɓay o ɓittike, o sonjike, o tampi. Gorko on si no mari feere waɗangol mo hakke makko on, yo tottan mo hakke makko on. So o maraa feere muuɗum, tawi satti debbo on lay waawataa muññaade hannde kadi, o wi'i ɗum. Tawi o heƴataa e makko, ko hakke makko, yo o tortike hoore makko, yo jonni tun. Naam. Goɗɗo no lanndi ɗoo kadi fii ɗi anniversaire ji, ko si tawi ɗin piiji wano gâteau ko moƴƴintee mum e ñomo ñamaare e waɗugol anniversaire, ɗin piiji ɗon si no dagii ka Lislaam. Ɗum ɗon Islaam addaali ɗum. Kon ko wiyetee anniversaire e jibineede maa ɗum, Islaam on takkindiraali yimɓe ɓen e ñalaaɗe e ko nanndi e mum. Hay Nulaaɗo meɗen on waɗanaaka. Ɗum o waɗanaali hoore makko, hinaa fii yimɓe luttuɓe. Yani Islaam on kañum kontaa ɗum ko goɗɗum. Ɗum fof ko ko wonaa ñemmbeede ɓe en kafaa diina. Ɗin piiji ɗi tawata ko ñemmbugol ɓe kafaa diina, haray hinaa ko haani. Hiɗa waawi weltaade ko Allah subhanahu wa ta'ala newni kon jibinaɗaa, wuuruɗaa, haa e nden hitaande timmunde ɗon ɗen a heɓii duuɓi hasaaba kaari, hiɗa waawi weltanaade Allah, jarniraa mo ɗoftagol mo. Wonaa yaa jarnir mo yahugol ɗaɓɓa innugol no ñemmbude Indien ɓe, maa ɗum Sinuwaa ɓe, maa no ñemmbude Angleterre, maa Faranse, maa ni en no ñemmbude woɓɓe ɓe a kafaa diina. Ɗum ɗon jeyaaka e aadaaji moƴƴi. Naam. Naam, haray ngal ɗoo ngal e fii ñawndale ɗen ka ɓalli, fii seytanuuji ɗin. Oɗo lanndi wo si tawii hawri neɗɗo sikkitike fii o mbile maa o ñanne, o yi'ii nokku ka winndi yo neɗɗo on yo janngu e nder ndiyam laaɓuɗam, yeru ko o lootoo, o yara. O jannga ɗon alif lam mim zalikal kitabu ila ulaika humul muflihun. So o gayni ɗum laabi jeeɗiɗi, ɗum waɗi kontoore ga. O addi Ayatal Kursi o kadi laabi jeeɗiɗi, Qul ya ayyuhal kafiruna laabi jeeɗiɗi, Qul huwallahu laabi jeeɗiɗi, Qul a'udhu bi rabbil falaq laabi jeeɗiɗi, Qul a'udhu bi rabbin nasi laabi jeeɗiɗi. Ma kay tun haa ka hatti juuɗe. Aywa. Haa kadi o wutta ka ndiyam, o yara, o looto ɗam. O duumo. Ndiyam laaɓuɗam, o janngi ɗin, ɗo ɓay tun ko ƴeewi Alqur'aana ne. Naam. Ko yowondiri kadi e ko wonata heedo e seytaane, kono Ayatal Kursi wi en, Baqarati en, e ɗen aayeeje Qul huwallahu, Qul a'udhu en. So o moccii ɗum e ndiyam laaɓuɗam, o yarii ma o lootike no dagi, ella alaa e ɗum. Ɗum ɗon ko e ruqya sariya on jeyaa, taa kadi no mari binndi timmuɗi. Jazakumullahu khairan, haray ko hannde ko ɗo wonɗen e daraade. Perturbation seeɗa fii ka réseau, ka connexion, haray eɗen tori jamaa on yaafagol, ɗum ɗe weltanoo karmo ɗen ɓe. Jarnaɓe du'anooɓe kadi, toroo Allah yo Allahu ɓoynu ɗen e maɓɓe, ɓeyda janngal ngal, duumidina en e maɓɓe. E tabital ka leydi meɗen ɗo ɗe kadi, Allah holli en ɗo piiji ndan ɗi tawata eɗen tori Allah yo Allah sansiran en ɗi no moƴƴiri. Ɗen torondira en fow ɗo, jamaa on ɗo hota haaɓu toragol Allah. Fii ɗii sattendeeji, ɗii ñabbeeliiji, Allahu yo pottinan en ɗi, addana en nafoore e muuɗum ɓaari. Ko hasii woo, ko hasii ko kanko fewteten, o walla en. Ko wona e dogeede aduna on kon fof, ko ko hoddiri woo woni e laataade, ko hoddiraaki kon alaa e laataade. Haray noon hiɗen ka page men Laawol Kisal ɗo ɗe, ka Facebook. Ɗe waɗi ɗo live hannde ɗimmo, fii ka ɓe ceernooɓe men mawɓe ɗo, ɗum ko Alhaji Aboubacar Ndiare Diallo. Haray ɗen jonnita ɓe ɗo maaku on, ɓe waɗana en du'aawu ɗo ɗe, ɓay tammen on pooɗike seeɗa. Haray waynondiren e hoore ɗum haa e ɗe balɗe arooje ɗo, inchallah. Haray karam ko, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. اللهم يا فارج الهم مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، ارحمنا. اللهم اكشف عنا الوباء. اللهم أزل عنا الوباء والبلاء والفتن والزلازل والمحن. Allah, men torike ma, okku men peewal, ittan men ɗi sattendeeji, addan men neema, addan men ɓuttu, addan men yaajeende. Allah, addan men ɓuttu, addan men yaajeende. Ardinan men yimɓe nunɗuɓe, hoolaaɓe, wallitotooɓe, yurmeteeɓe. ربنا وفقنا لما تحب وترضى وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا آخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.